Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Onon winoɓe on jeyata hay batte, onon balle ha battoyide batte. Geltere majjere hande kadi eɗen janga ɗo o naati. On kollonoma ɓa o so a naati hen no jangorto. Kadi kolloɗon ɓa o so i o naati hen no jangorto. Kadi kolloɗon ɓa o so e o naati hen no jangorto. Hande kadi aɗa holle no o so naati hen no jangorto. Sa faami tan adannede tan hankadi jangde ma ko cojol a ɓurata yawde famde. Heddo noon ekkade bindol ɗum koto ma. Bindol ngol ekko ɗum sabu ko ɗemgal ma ngal kaalata. An ƴewɗa karre ma aɗa haala konngol aɗa winda. Yo Allah wallu en nande famde. Ɗum ɗo ko alkulal ngal ko ɓaangal wiyete a ngali. Mangal ngal ko ni windirte, tokosal ngal ko ni windirte. Inde nde waylaki. Ɗo ko ɓa, ɗo ko ɓa. Ko serdiɓe, ɗo ko mangal, tokosal. Ari ardi. Joni noon ɗo fof ko o tan nanna hen. Wadde ɗo ko ɓa o so wonde o mo fooɗani mbasa fodde mbiya ɓo. So fooɗi pooɗa mbiya ɓo. Wadde andi wo tan ko ɓo e ɓo ɗon selli. Ƴetta masgal ngal ado mbiya op. Fooɗani gadda poɗɗo mbiya op. Gasi ɗo gasi. Ngara ɗo lomba masgal ngal hakkude mbiya ɓop. Gadda poɗɗo makko mbiya ɓoop. Wadde ɗo tan jangota ɓo, ɓo, op, op, ɓop, ɓop. Ɗo so ɗiggi ene winda ko heewi kono mo anda sikka jangani, sikka juulata. An mo jangani o aɗa janga. Woɓɓe ngara sara ma ɗum kay ko bolle puyɗe. Jokku haaju ma janga mbawa. A jangi a wawi ko an wawi, kanko so jangi way kongo wawi. An eta janga mbawa. Bisimilla janggen. Ɗo ko ɓa mawɗo, ɗo ko ɓa tokoso. Ɗo ko biyete ko ɓa, ɗo ko ɓo, ɗo ko ɓoo. Ɗo ko op, ɗo ko op, ɗo ko ɓop, ɗo ko ɓoop. Gasi. Ɗo ko ɓa mawɗo, ɗo ko ɓa tokoso. Ɗo ko ɓo, a fooɗani gadda poɗɗo, gadda poɗɗo. Wadde nde fooɗi gara pooɗa mbiya ɓo. Ɗo fooɗani ko wadde mbiya op. Ɗo ina fooɗi wadde pooɗa mbiya op. Ɗo ko o woni ɗo o fooɗani mbiya ɓop. Ɗo o ina fooɗi pooɗa mbiya ɓoop. Gasi. So fooɗani koto fooɗ. So fooɗi pooɗa. Wadde ɗo ko ɓo, ɓoo, op, op, ɓop, ɓoop. Gasi. Settani ko ɗemgal ma ngal kaalata jamma e ñalawma. Gaɗata ko walle tan ha mbatta yiide bindol ngol, mbatta ngol jangude. Gasi. Wa amma haalaka aɗa wawi wika. Wadde ɗo ko ɓo ni windirte, ɓoo ko ni windirte, op ko ni windirte, op ko ni windirte, ɓop ko ni windirte, ɓoop ni windirte. Ɓa mawɗo ko ni windirte, ɓa tokoso ko ni windirte. Gasi. Ɗo woni ɓo, ɓoo. Ɗo woni op, op. Ɗo woni ɓop, ɓoop. Ɗo sa wawi ɗo a serti e majjere ɓa masiraɗo o. Ɓo, ɓoo, op, op, ɓop, ɓoop. Ɓe tawma aɗa janga aɓe jalma aɗa wiya ɓo, ɓoo, op, op, ɓop, ɓoop. Aɓe jalma ha mbawa gonta jango e jaam ɓe ngara mbima janginam hen. Wadde wonti gacce aɗa janga ɓe jalma mbawa ɓe garta mbima janginam. Ɓe kersi. Wadde ɓo, ɓoo, op, op, ɓop,
ɓooɓ ƴetta kuƴol ma e karne ma binda ɓa mawɗo binda ɓa tokoso teskuye ma anda kala ko jimina wayni ko ɓa mawɗo wiyete teskuye ma anda kala ko wayni ko ɓa tokoso wiyete so wonde o goto fooɗani heedi ko yeeso mi wiya ɓo so ɓawo waɗi o yeeso ɗiɗi poɗɗi mi fooɗa wiya ɓoo so fooɗani mi wasa fodde so fooɗi mi fooɗa ɗo ko o goto wonɗo o fooɗani wadde ko o adduto arde oɓɓo ay ko oɓɓo ɗo ko oɓɓo ay ko o fooɗi ɗo mbiya oɓɓo ay ɗo ko ɓaɓɓo ay ɓaɓɓo ay ko ɓoɓɓo ay ko ɓo e ɓo ɓoɓɓo ɗo ko porgal mbiya ɓoɓɓo ay ɓoɓɓo gasi wadde ɗum ɗo woni ɓa mawɗo ɗo woni ɓa tokoso ɗo woni ɓo ɓoo ɓoɓ oob ɓoɓ ɓoob heewani tampinani ene jawa jangude jawa wawde jawa dawde keeɓa hunde keɓnamin hen jawa jangude jawa wawde a jangi a wawi a dawi a heeɓi hunde keɓnamin hen wona wadde kala mo jeeyano ko jiɗi jeeyede hen Dental Dina TV jahata YouTube binda jiiyagal naata on saaha noon anden janta e jingoɓe 77 906 14 81 mbaɗa hen ballal ma fodde ko mbawɗa koɗa jinguira jangde nde e ballal ma e golle he ɗum ɓe mbi on oɗon balle balle oɗon jingane jingue oɗon duuse duuse beele kon nande e famde ko haalte ko wona politique jangde ala punti oɗon balle oɗon jangguine oɗon balle oɗon jangguine balle duuse jangguine ko musidɗo moon gueɗe moon saabu Allah Yaya Lekos Nogal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam